heɗoɓe hettade woɓe rewidade kabaruji e nder chaine men citonde tv en garti kabaruji men ha joni ni ko audioji kuccaɗi ko hen woni ɗe keddotoɗen na tawno kucca e révélation ngaji makko ɗi o yaltiniɗo hen révélation mo gandanɗa hoore ma ko on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Aisha Kone gonnoɗo e sen poti galle ɗum ɗon o wi wonde Aisha Kone e Bouba Ndour ene wayno dañji ɓiɗɗo debbo ko ɗum saabi Aisha Kone to joɗima dumun hay goto yiyani ɗum. Aisha Kone noon kañum yalti gam yidde laɓɓitinde nguru mum o wi wonde ko kucca haali ko foof ko fenade nde tawno no ɓe gonno toon to sen poti galle nde koɓe sukaɓe ɗum noon koye éducation moƴƴo ɓe gonno kadi ko hen woni ɓe pawno tata Ngonde Ndour ko hen fawnoɓe ne hannirta ni hen. ina jiya e noon kanko Abou Bilal Kouthia révélation ngaji ɗi o waɗi wiide wonde oɗon mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Pape Cheikh Diallo ko goor jiguen walla mbiyen debbati gorkati o wi saabi ɗum de Pape Cheikh Diallo ene yaare dewle tati kono noon ceerle makko e ɓeɗon rewɓe tataɓe foof ina wayno ko gueɗel gotel tagui ɓe sertude nde tawno debbo hen foof o haalde mum wi wonde tawi Pape Cheikh Diallo ene sekkodira walla mbiyen ene wonda e gorko ɗum noon ene wayno e nder oɗo saaha ko audioji haala makko ka e vidéo ji makko ɗi ko ɗum woni ko e yardete atay ɗum woni ko yardete café ɗum woni ko wattorte ko ɗum woni ko haalte e nder grand place uji ko ɗum woni kadi ko layete e nder réseaux sociaux ji ɗi eɗeni garte e mouvement wa F24 opposant ji ɗi ene wayno hande e nder oɗo saaha wonno batu mabɓe ngo ɓe kawriti gam yidde eɓɓude wonde manifestation moɓe jiiɗi wadde e nder mois de juillet ɗum noon ɓe jiiɗi wadde ɗum ko ñande 14 lewru juillet ɗum noon ko Mamadou Mbodj ko kañum de haali kaɗon haala ko kañum woni coordinateur F24 ko gueɗe ɗiɗi noon gonno toɓɓe mabɓe wonno yewtere mabɓe ɗum noon ene jeeya hen on mo gandanɗa hoore ma kañum président de la république e 3e mandat mum ɗum noon so tawi wonde président ene jaggui wadde 3e mandat ɗum noon kamɓe ala ko ɓe caali hen ɗum noon ɓe mbi lalti tati memata jeenayyi e président de la république wadde 3e mandat e goɗɗum ɗum ɓe mbi wonde justice mo gandanɗa hoore ma foti ko funade ajo ɗum noon ɓe mbi wonde justice o heedi ko banggue goto e nder oɗo saaha ene wayno ko injustice total ko ɗum woni ko Sénégal wuuri kadi ɓe kaali hen toɓɓere wonde e ɓen ɓe gandanɗa hoore ma wiyeteɓe wonde ko organe de presse en signal uji men kuppeteɗi ko wayno hen Walfadjri ene wayno signal mum koko kuppa ko fotine 1 mois ferme ɓe garti kadi e uddugol damal galle Ousmane Sonko ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe ittoɓe ɗum ha laaɓa ceer kamɓe noon ɓe mbi wonde eɓe nodda population kala mo gandanɗa hoore ma aussi Sénégal ɗum woni ko ɓenduma kadi ko démocratie woni ko jiɗɗa ɗum noon ɓe ñaagui kala garowo yo ɓorno simis danejo walla mbiyen wutte danejo ɗum noon ɓe mbi wonde so tawi yimɓeɓe juuli e dow jaam maɓe kuccidiri e on mo gandanɗa hoore ma kañum no président de la république Macky Sall ɓe kolliti noon ɓe mbi wonde kala jiɗɗo jeeyede oɗon plateforme aɗa wawi arde hunde nde wona haydara so wona wonde yidde rende démocratie leydi Sénégal so ɗum ɓenni ne tawno eɗen gandi woni actualité ko kucca koye makko garteten ha joni ɗum noon ene wayno fodde 110 audio kucca jaltuɗe ɗi noon ene wayno noon o memi hen wiyeteɓe wonde ko wa TFM ne feewi kono noon o ɗaccani aussi famille Ndour o kono noon kadi ɗum fo e wade noon ene wayno kanko kucca e nder révélation ngaji ɗi waɗi nde ko haaldanno koye suka debbo goto mo gandanɗa hoore ma jinnoɗo adda ɗum ɗon ɗo gandanɗa hoore ma woni TFM suka o noon woni wadde mo enregistré ɗum noon sikki ala kanko kucca o haali hen haala rafi on mo gandanɗa hoore ma kañum woni Ndiaye e ko heptino ɗum nde tawno wi wonde Ndiaye wonno koye cancer ɗum noon o arti kadi e on mo gandanɗa hoore ma kañum woni Amina Poté e wondude Viviane Ndour wiide wonde Amina Poté e Viviane Ndour ko lesbienne aji kono noon kadi o ɗaccani hen on ɓi Viviane Ndour woni Zeyna Ndour ɓe wi de ɓeɗo tata foof ko lesbienne uji gonno kanko kucca noon ɗum fo e wade noon ene wayno kanko e hoore makko o waɗi ɗum ɗon démentir o wi wonde oɗon suka debbo wona on mo gandanɗa hoore ma guel makko kono oɗon suka debbo ko deuxiéme femme makko wiyete wonde ko kiya hokki inde mum normal nde o wi wonde ɓe gondi ko fotine duuɓi saga tigui rigui ha joni no ɓe certinde debbo o ndekete koko wanno clou walla mbiyen skyner portable makko ɗum noon ene wayno kala audio mo heeɓi debbo o heɓat ɗum debbo wi noon sa felliti wonde ka poɗɗo
neɗɗo biɗo wonde aɗa ɗaccami andu wonde mami bonnu aduna ma ha bona gila ɗo debbo waɗanoma chantage omo totta ɗum koppareje ha o natti wawde tottude oɗon koppareje o wonde kala ne jiɗɗa e kala ne jiɗirɗa waɗir ɗum hono noon ɗum tagui noon saabi debbo e nder oɗo saaha waɗi Kouthia Wili Pandé en tant que Kouthia baɗɗo plus de 20 ans eko fawi carrière ala ko heddi sowona e fin de carrière kono noon ene wayno fin de carrière Kouthia o dawi bongol hande e nder oɗo saaha Kouthia waali ko jamma cofele kalumbam ɗum noon kanko Amina Poté noon o nanirani ɗum jamma Amina Poté wiyede wonde ko wiyede wonde ko lesbienne ɗum mettani ɗum metti ɗum ko photo mum ƴettede wadde e drapeau LGBT no way anje oɗon drapeau ni woyi ɗum ene mettimo ɗum sawi noon o noddi média ji gam yidde laɓɓitinde tuma pawɗo e dow makko o kono noon ala ko heddani on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Alaji Abou Bilal woni Kouthia. Mimi Touré ina wayno ko conférence de presse o waɗatno ala noon ko heddani président de la république e gouvernement mum kanko Mimi Touré noon o wi wonde kala caɗele gonɗe ɗo hen e nder leydi ndi ene wayno ala hay nokku ɗo foti ummade so wona e gouvernement Macky Sall o arti noon e ɓen ɓe gandanɗa hoorema conférence de presse wonnoɓe ɗum ɓe woni Amadou Ba e wondude ministére uji mum ɗi ɗum noon sikki ala o wi wonde ɓen namdama namdal journaliste uji namdi muɗumen ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni mayɓe e nder ɗiɗon seppuji ɓe gaddani hen ha joni yeruji ɗi gandanɗa hoorema ene deeƴe e nder noppi yimɓeɓe hay batte ala koɓe kaali hen kamɓe e nder koyemeɓe o holliti noon o wi wonde kamɓe ɓe ngalano argument ji ɓe ngala koɓe kaali ɗum noon ko ɗon ɓe gonno tan eɓe guitta e kaya eɓe mbatta e kaya kono noon hay batte ala ko gandanɗa hoorema koɓe kaali ko gandanɗa hoorema ha population o ene wawa deeƴe e nder noppi mumen o holliti noon o wi wonde gouvernement o ala capacité jaggude ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni waɗannoɓe ndeɗon bonande ene mboma ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni ɓiɓɓe leydi ndi kanko Mimi Touré noon o holliti wonde gouvernement o e waɗoɓe ndeɗon bonande ɓe foof ko kamɓe gondi ɗo gotel ko kamɓe mbaddi juuɗe e fandu nde tawno ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni nervi ji ɗi so tawi wonde ene jalta ne jaaha ene wayno koye nder nokkuji mabɓe gummoto walla mbiyen siège uji mabɓe o holliti noon o wi wonde ɗiɗon ministére uji ha namde ɗe ɓe namda ɗe ɓe donki wawde jabade hankanti ɓe poti démissionde ɓe tottira leydi ndi o wi wonde ministre des forces armées noon foti ko wadde démissionné kañum e hoore mum ɗum noon haade makko gaynude ka ɗon haala o arti on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ngagne Demba mo gandanɗa hoorema koko waɗa affecté so tawi en garti on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Baba Kana ene wayno noon janggo point de presse ene foti wadde ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañum woni goni wa Yana Mar ina wayno on mo gandanɗa hoorema kañum Baba Kana ko membre e nder Yana Mar o wonno kono noon kadi e ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni dilloɓe banggue guemo taw noon koto banggue fulɓe ɓe ko kamɓe wi ndendata oɗon point de presse ɗum noon gam yidde namdade justice pour Baba Kana e justice pour ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni mayɓe e nder oɗon manifestation ɗum noon jogori wadde ko toon to Amnesty ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe rendaɓe gurdam ko ɗum wonno ko aratno e kabaruji ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbadiri e bawɗum waslo ɗum bongol ko ɗum woni Titonde TV continue wadde abonné mbaɗon like mbaɗon partagé ɗacconen commentaire uji moɗon taw dole liggo ko ndiyam kono dole Titonde ko pulaar ko tigui